ma fuuta laama aduna ngo pop to fuuta laama aduna ngo kal laamiido ma acce fuuta hajjille e mbiba den gere ko ngoy o yima tawi fuutan ko be na manka gandal mi tawi fuutan ko be na ngan ena manka dañal mi tawi fuutan ko be na manka dental yimbe be jaaki ko woni ko e der fuuta ngaray orno ujunere nagge ujunnaaji didi mbalu demowo ena nanna jogide kalisaaji so wiyama fuutan ko be na manka dañal ena jaaki min galleji gonde der fuuta di woni yaabo wonde der fuuta de dudi gonde der fuuta so wiyama fuuta na manka gandal na jaaki min dente gonde der fuuta no bay hewde ni so wiyama fuuta ala dental na jaaki min o yaani fuuti mon jaakde son terima gor fo woni bangi mum gor fo woni tedduda gor fo woni mawda gor fo woni gardida gor fo woni kalowo hala mon ayo gandal mon ayo dental mon ayo la budda fudan gobe jaba tellade ga martabaji mum men keda caggal martaba neddo goto wonta dole goto fawje don se be badi dum adun go ma hulbe adun go ma teskobe e be mada kes fudan gobe na mada invertire kes he hay sa hay goto e mabbe alda ne pos mum dental ngal alda wona dental mangal se be jidi wadde invertire be dutto e dental ngal ka dara ko kubite ko kes kubite ko dini den baytul mali wodo hay sa aldani baytul mali ne wodi ko sokol la fo baytul mali adan ma laamu go yetti hen joni fuuta gobe dendi tagal lu mbadi fedde be joni be kalji e be dentini gandal mabbe e hala mabbe e be nandiri e be joni be jewti e be mbadi fedde wotere e be kabano kalka Allah sali be itta dum do kalka Allah yamirno be yiba dum do e be kawri ceeno muntuda en alhaji sayyid nuren ceeno amadou boyinnaaji en e waabe ma abdourahmani banaaji en ɓeeɗo fof no tawano oɗo boto mbo kalanmi taw won mawɓe gonɗo no teski ɗum ɓe tawano nde wiya nden waɗe fedde eɓe mbi yo waɗe gorle hande oɗo ceerno yonte janggo oɗo ceerno yonte ɓaw janggo ngoɗo wuuro yonte ceerno ahmadou boyinnaaji o wi son mbaɗi noon fedde nde yahata fedde nde yahata ƴeewen neɗɗo goto mo ganduɗa kala mo tawɗa neɗɗo no jooɗi ko heewi gandal ko pop omo jaɓi on ko heewi jawdi ko pop omo jaɓi on ko yii ko hoore makko mo pop omo yii on o woni cheikh oumar nodduno taamiraɓe mon onon ɓe pop taamiraɓe mon nooti hay goto yeddani pawene daade makko ceerno muntuɗa ahmadou muntuɗa waɗa pertuɗa fedde de